Mboɗo yettuma an bandam. Caggal nde calminmami calminaɗi tedduɗi. Mboɗo ñagonoma jomiraɗo mo pittali men e arsukaji men goni e tamande mum o, yo waɗani en jaam. Sa debbo walla sa gorko, mboɗo nelduma ngel ɗo jewtel. Yama so tawi nden fergitande meɗino yettade mo ciftora. So tawi nden fergitande meɗanoma yettade, nden toɗa. Ɗum noon so tawi ka debbo walla so tawi ka gorko. Nde wonno aduna woni hen ko ande hen, haale hen, kono kadi ko ande hen deƴƴe hen. Kono sen jiiɗi fewnude aduna men e laakara men fof, kutortoɗen wonde ko ɗemɗe men. On saha golliren ɗum terɗe meɗen e kala noon to mbawɗen tawede. Nde wonno jomiraɗo subhanahu wa taala tedduɗo towɗo o hokkirani men ɗemɗe men ha yen deƴƴu, mbasen haaldude gonga e hakkude meɗen ha ɓamtare wawa dañade, wawa wonde. Ene waɗi en siftorde, ene waɗi en wajodirde, ene waɗi en jertodirde hakkude meɗen. Nde wonno kala hoore nde jiiɗen e oɗo aduna ene jogui gandal, yama nde nanda e nde to hoore walla ala, nde anda ko nde to hoore anda. Ko ɗum waɗi an giɗam, mboɗo wima ya andu aduna ko kumpa. Enen fof eɗen gandi doole kumpa pamɗani. Ɗum noon ya faam, aduna wona jiiro. Ala, sabu mo juuki hendu hay hunde jogorani jaggude. Ko ɗum waɗi noon mi wima ya tinno, jam jam ya yaaru. E kala noon ko mbawɗa wonde, tinno yaaru jam jam. Sa suka, yaaru jam jam. Sa gando, yaaru jam jam. Sa galo, yaaru jam jam. Sa lamɗo, yaaru jam jam. Kala ko jomiraɗo waɗe e ma andu ko luɓal, o hokkani de ko tettowo, yaaru jam jam. Sabu a anda to wattidoyta. Mi wima tan kam ya andu dañal forcetake, walla mbiyen wawnetake. Sa debbo, sa gorko, ya andu dañal forcetake de. Ala, ko jam jam. Ko ngeɗu. Faam bandam, dañal wona malu. Dañal wona ndimagu. Dañal wona e needi. Dañal wona e jibinande. Dañal wona e diina. Ala. Kañum ko ɗum ngeɗu, ma mbiyen ko ɗum nelal. Nelal ngal gandanɗa hoore ma, so tawi ngal ari e ɗeɗo geɗe kala ko ngal tawi, ngal yonnan ɗum walla ngal sinkan ɗum ha yooɗa. Ɗum suɗo. So tawi ko ndimagu, ndimagu ngu suɗoto. So tawi ko needi, needi ndi suɗoto. So tawi ko jibinande, jibinande nde suɗoto. So tawi ko diina, diina ma o suɗoto. Kala ko dañal tawma e nder ɗeɗo geɗe, dañal ngal suɗan ɗum. Kono aɗa wawi dañde ɗeɗo geɗe fof, taw noon a dañani dañal. Ɗeɗo geɗe ɗe kalɗen joni ɗe, en mbi dañal wona malu. Eyyi, duttoɗen mbiyen basal kay kadi wona kiite. Sabu neɗɗo ne wasa jawdi taw wasani ɗeɗo geɗe fof. Taw wasani diina makko, o wasani dimagu makko, o wasani neɗɗagu makko, o wasani hay hunde wonde e hakkilantagal makko. Ɗum waɗi mbiɗen dañal wona malu, basal wona kiite. Sabu sa wasani, sa wasi jawdi, a wasani ɗe to geɗe ɗe jangtiɗen joni, aɗa foti yettude Allah. Banam gorko, mi rutto mi wima ya andu aduna ko sippiro tampuɗo kala joɗoto. Kono fellit noon hoolare koko eggi e oɗo aduna. Aɗa wawi yidde noon kala mo jiɗɗa, aɗa wawi yidde walla kala mo jiiɗa aɗa wawi yidde. Aɗa wawi yiɗodire e nokkuji ɗi kala. E kala hunde aɗa wawi ɗum yidde, gila e kullel ŋaarowel hani e ndiwri ndiwori ha e daaba jaho walla ha innama aade jaho. Kono wata hoolode. Sabu heewi kala ko kooliɗa, ene heewi kala ko kooliɗa ko ɗum heewi yoɓade fittanu maɗa. No wima yiɗ, kono tinno wata hoolo. Gonga noon won wiyoɓe sa yiɗi a hoolaki wonko heddi. Kono on aduna yawti. Sabu hande kala mo kooliɗa, kalfinɗa sirlu ma sa yanaki wonde ko on wonata sababu yoɓade fittanu maɗa. Wata hoolo e oɗo aduna. Sabu hoolare koko eggi. Heddi ko somotooɓe peeje, julotooɓe penaale, wuurɓe e ƴiiƴameeje janane, sikkooɓe tinaaka walla nganndaaka ma walla paamaaka. Aduna noon ɓooyiri ko haa goonga e fenaande ceerta. Mi rutto mi wiima aan banam debbo, tinno wattu hakkille, janngu gannde mbaawa liggaade, caloɗaa funteede. Daawal maaɗa juutaani de, ko seeɗa njogiɗaa. Jooni jooni so a reenaaki, njeeya, pijiraa hoore maaɗa, pijiraa nguurndam maaɗa, walla mbonnaa nguurndam maaɗa. Yonta maaɗa e taariindi maa kala annda holi aan. Ɓooyataa ni ɓe mbatta ɗuurtaade ma e dow laabi. Ɓeen ɓe nganndanɗaa ɓe cikkanoɗaa, walla ɓe cikkan, walla ɓe miijinoɗaa mbaadi ma e cukaagu ma ene fooli ɗumen, walla ene fooɗi ɗumen feewde ma, hannde mbatta ɗuurtaade ma e dow boli, woni e dow laabi. Woni a woni elaaɗo kutaaɗo, cattuɗo dewgeede e nder renndo mum. Sa tinnaaki, wiyeteno ko meeɗi. Natti taw nattiri kadi koye cukaagu, taw kadi fotaano, wonaa ni fotnoo nattirde. Tinno banndam. Yaa faamu woofoonde e hayre ngonaa fijjiiɓe. Neɗɗo ina wona gañaaɗo, kono yo salo wonde kutaaɗo. Neɗɗo wota nanndu e comcol kesol. Alaa. Neɗɗo wota won dooñorgal. Hannde aɗa ɓawli, janngo aɗa oolɗi, walla ñande wonde aɗa fooyni, ñande wonde aɗa ñiɓɓiɗi. Sa wayindaani, metta wonde gondiiɗo. Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi, so tawi neɗɗo ene ñoore ko wiyetee ko cukuñaagu, yimɓe ne mbiya kaari ko sukuña, kaari ko sukuña. Moni fof ene jangto, ene haalira bannge. Ɓeen wiyooɓe wonde ko sukuña ɓe, ɓe mbaɗi feere, ɓe mbettiimo e galle makko, walla ɓe mbettiimo e nokku makko, walla woodi ɗo ɓe mbettiimo, ɓe tawi omo jogii koyngal ɓinngel tokosel keccel, ko wiyetee ko tiggu walla dero. Omo jogii koyngal, omo ŋola ene e hunuko makko, omo fooɗa, omo fooɗi ɗum juuɗe makko, hay sino tawi wonaa goonga ngal cukuñaagal ngal ñiiɓat. Ko ɗum waɗi noon wiyeede mo aduna funti fuuyi, mo aduna jalnuno woyi. Ko ɗum waɗi mbiɗen, sa dañi sirru, tinno reen sirru ma. Wata ƴeew mo kooliɗa, kalfina on sirru ɓernde ma. Mbiya yo haaɗ hakkunde mooɗon. Haaɗata de. Sabu kanko ne won mo hooli. Mo hooli o wona ɗum sirru mo kalfinɗa mo o. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe tedduɓe, so en ƴeewi, en ƴeewtindiima no hoolaare wayi eggude, eggude, no jamfaaji ɗi mbayi heewde, no taƴ enɗamaagal ngal wayi yaajde. Ƴeewee, banndiraaɓe tedduɓe, e nder renndo men ko hannde ngoo ɗo ngo nguurɗen. Mawɓe pofti, poftoyiima, poftini koye muɗumen, ngaccidi sukaaɓe e koye muɗumen. Puɗɗiɗo heen ƴeestaade fof, sikka kañum ɓuri neene mum, walla sikka kañum ɓuri baaba mum. Doga e aduna, dogana aduna, haa aduna fijira ɗum. Wonta, banndiraaɓe tedduɓe, kutaaɗo, gaandaaɗo, mettuɗo hoddeede. Sabu so ɓiɗɗo, so tawi o wayi no jinnaaɓe njiɗi, wonaa yumma o waɗata giƴo, giƴiiko, walla wonaa baaba o waɗata giƴiiko. Haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi noon, wata hawtu laadol mboddi caggal a yiyaani mboddi ndi e hoore muɗum. Sa hawtiima laadol ngol, ka yiyaani mboddi ndi. Ko ɗum waɗi, banndiraaɓe tedduɓe, haalooɓe ko nafata e Pulaar ne keewno wiide ñamlel ko joɓel. Kala mo woppaani ñamlude ene gasa ɗo Joomiraaɗo o yoɓe, hay sinno tawi wonaa ñamluɗo moƴƴere kala yoɓe, walla wonaa ñamluɗo bonannde kala yoɓe. Wona heen geɗe noon ko ngeɗu. Kono heewi nde neɗɗo fiiti becce mum ne wiya miin, miin, ɗo sakkito, ɗo taw feewata. Ko ɗum waɗi noon mbiimi e hoore haa fuɗɗoode yeewtere nde, kala ko mbaawɗaa dañde, ya anndu ko luɓal ene jogii ɗo joofata haa laaɓa haa weecer. Wata fijir doole ma, wata fijir cukaagu ma, wata fijir neɗɗaagu ma, wata fijir ndimaagu ma, wata fijir diina ma. Kala ko keɓɗaa, so a heɓaani Joomi Subhaanahu wa Taala, teddotoɗaa e huunde a heɓaani. Cukaagu ma ko joɗɗa fof, hay sa ɓuri jinne, sa debbo, sa ala e dewgal ko meere. An sagata gorko, kala ko mbawɗa dañde e aduna, e nder jawɗele aduna, so tawi a wawa teddinde ko meere, sabu kala ko dokkuɗa giɗo ma, sa ɓumnani ɓernde makko ko meere. Ɗum waɗi mawɗo goto wi, mo dañi jawdi dañani hakkille ko meere. Mo dañi gandal dañani hakkille ko meere. Mo dañi laamu dañani hakkille ko meere. Kala ko mbawɗa dañde sa dañani hakkille ko meere. Hakkille noon, neɗɗo hokkira hakkille ko hakkille o meere ene hakkitma e dennagal gueɗe perotoɗe ma e nder gurdam ma. Mbawa moƴƴinirde ɗum hakkude ma e wonde e yimɓe ɓe gonduɗa. So won ko oñi e rendo ma, mbaɗa yimɓe ɓe timtorgal. So won ko feewi e rendo ma, mbaɗa, so won ko feewi ma, mbaɗa rendo ngo timtorgal. Sabu a timmani, a timani, te ka timmowo, ka jogoɗo timoyede, timpoyede wonde e nder gaska ma janngo. Wadde nden noon bandam, yaaru jam jam, yaaru jam jam. Wonko ɓurno ma yodde ɓenniɗo, wonko ɓurno ma dañde ɓenniɗo, wonko ɓurno ma laamade ɓenniɗo, won ɓurnoɓe ma andude ɓenniɗo. Won yaaɓe taw ko sagataɓe heccuɓe, won yaaɓe taw timminani lebbi e nder deedi yummumen. Won wonɓe ɗo ha oggisini, mbatti liirede njehi, ha mbatti ñaagade jomiraɗo ko hankkadi yo maayi. Kono jomiraɗo foti nde ko nde woni de. Ɗum waɗi noon, bandiraɓe tedduɓe, haalaɓe ko nafata e Pulaar mbi, mo totta jeyi, mo totta jeyi dental ñaami on ko jamfante. Neɗɗo fof mo wawa miijade ko ɓenni, o wawa moƴƴinde hande. Neɗɗo fof mo wawa moƴƴinde hande, o wawa heblanade janngo makko garoyowo o. Neɗɗo gadduɗo hande tan, hande tan o andi. Accumo, ko mbuubu. Kala ɗo leppi o juuro, so saaɗi o diwa, o ɓenna. Neɗɗo ma o miijo ko ɓenni. So miijota ko ko ɓenni, o wawa moƴƴinde hande. So o moƴƴinani hande, hande makko o koye mun o heblanto janngo makko o. Sabu janngo o tawetaki de, janngo ko yenade makko nde yimɓe ɓe kalata wonde, yimɓe hawruɓe e janngo ɓe jangtoto hande makko o kanko. Sabu kanko ko yimɓe hanki ɓe o jangtoto de. Kono noon, ngarten e wiide mo aduna funti fuuyi, mo aduna jalni ma woy, mo aduna towni ma raɓɓit. Musidɓe tedduɓe, rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe, ɗum ko jewtel ummaade e musidɗo mon Djiby Ba, fewde e renndo meɗen Fulɓe e kala to ɓe mbaawi taweede e jokli windere nde. Kala jiɗɗo heɓoyde yewtere nde ko ɓuri ko timmude, yo yaato hello men YouTube wiyeteengo Pompodiral TV. Ene gasa ɗo joomiraaɗo ma o tawoy toon, ene tawa ene timmi e kala jewte meɗen nana toon. Allah jaaraama, on njettaama. Haa waawtungo wongo so joomiraaɗo newni. Ɗum noon ko miin e mon, walla ko onon e miin, walla wadde ko enen fof ndenndi. On njaaraama, yo kisal Allah wone men, yo joomiraaɗo yaafo en.